Assalamualaikum bandiraɓe sehilaɓe yeeɓiyankoɓe yaw habrude Peboujou TV. Mi salmini on, mi juurima. Siki ala ko musidɗo moon gueɗe moon Farmata Binta Diam, eɗen ɗo e palato Peboujou TV. En calmini dendangal yeeɓiyankoɓe foof, eɗen jarnaɓe. Eɗen leydi Sénégal ene finiri votte présidentiel, walla ni mbiyen élection présidentiel. Hande partout e Sénégal to jaruɗa foof, nokkuji foof, kalto bureau woni, yimɓe ene daari, ene daari ngam vote. Eɗen ñaago bandiraɓe ɓe gandanta ko yaɓɓe votoyde, nde ɓe gotete dow jaam, ɓe kowata e dow jaam, taw waɗani histoire, taw waɗani probléme. En calmini foof, en juurima. Eɗen jaha ha toon to leydi France, eɗen calmini ɓe gandanta woni la diaspora. En calmini kamɓe foof, eɗen gandi eɗen jogi toon équipe men ɓe gandanta, kamɓe gonani en toon, toon to Mantla Joly, toon ene waɗi bureau 1 ha bureau 12. Ɓe yimɓe foof nan toon daari, ene daari ngam yidde vodde. Ɗum noon eɗen gandi oɗo saaha joni, ɓe mbino haysino tawini ɗiɗon bureauji probléme fuɗɗino wadde toon, kono oɗo saaha joni meɗen mbawi wiide probléme o samori. Ɗum noon donc en gaccat tan wona mbiyon toon ɓe mbawa rokkude en quelque élément nde ɓe wawani artude e plateau mum Peboujou TV. Eɗen gimmi yaade mbiɗen paadi bis inchallahu rabbi, min pertitako goto min cohli inchallahu lamɗo jaaɓi. Ɗum tan nawata min, kono noon wona goɗɗum. Min jiiɗi ko pertida men ko goto, eyyi wona wuyawuyaji min jiiɗi wodande. A salminama, a juurama. Ɗi foof ko adi foof mi salminima, mi juurimamama. Mi salmini kadi kala jeeɓowo ayawo ngo, en juurima ɗumen. En jetti Allah e nelaɗo mum. E ko adi foof namdal mami waɗi fayida. Eɗen gandi hande eɗen ɗo e Agora Mantla Joly pour sumgo ko wiyete woote ko, enen mbiyeten ko suɓogol. Hande ko ene woodani neɗɗo kala to wawi wonde, eno wawi wonnirde tant que citoyen. No jojjiranimo wadde candidat ni, ko noon jojjiranimo wadde jawde o wootoya. Ɗum tagi noon hande gimmiɗen pour suɓade e gardotoɗo leydi Sénégal, woni hoorejo gonowo hoorejo leydi Sénégal e nder ɗiɗo duuɓi joyyi payaɗi ɗi. Caggal hande ha duuɓi joyyi payaɗi ɗi taw ko kanko ardanto en leydi Sénégal. Ko ɗum woni hande ko darni ɗo yimɓe. Tawde noon ko ɗum ɓiɓɓe Sénégal naaɓe kala to ɓe goni, ene ɓe goniri, goto foof ene immi, ene daadi, ene holliri ko Sénégal naajo, ko citoyen, ene holliri mbawka mum, ene holliri kadi jeeyede mum e leydi he. Ɗum tagi noon eɗen gewno bandiraɓe foof nde ɓe jaltata kadi ɓe gara ɓe mbaɗa ko poti wadde ko. Gati neɗɗo saɗa namdo ko poɗɗa waɗanede, yo taw an a waɗi ko poɗɗa wadde ko. Poɗɗe wadde noon hande o darde men tan hande ko wodde, woni suɓade. E caggal noon ko namdeɗa ko fate taw so probléme uji yaltan, en jetti Allah taw ene deeji. Yimɓe ne gota normal, eɓe gara normal, eɓe gota normal. Bisuji ne gara bangeji foof, autoji ne gara bangeji foof pour arde suɓade. Won hen aroɓe ɓe goɗɗani hoɗɓe ɗo e wuuro ɓe, eɓene gara eɓe goto tranquillement, probléme ala. Ene rewna kadi normal, liggotoɓe ene liggo ko poti liggade ko, par ce que ɓe ƴetti goto foof ne hokka gueɗal mum ha timmi. Woni le gens âgés, yimɓe mawɓeɓe, après soɓe gari ɓe dokka teddugal ɓe naata. Yimɓeɓe kattanani ɓe kadi so gari dokke kadi lawol kadi no natiri, ɓe jaaha ɓe cuɓoyo. E wonande noon yimɓe heddiɓeɓe so gari wawɓe hattanɓe susɓeɓe, soɓe gari ɓe daaro, ɓe mbaɗa rang, c' est à dire ɓe deggodira, ɓe dewne normal. Kadi kala neɗɗo o to sa yettima carte ma identité, sa holliri to gotta ɗo ma wiye ɓenni ko ɗo poɗɗa wodde. Ɗum kadi ne waɗi hettuɓe hen. Wonande yimɓe woɓɓe ne gara ɓe keɓano wadde retiré carte mum, alhamdulillah. Ha joni ene continue, sa ari aɗa yiɗi wodde, tawi woni cartel ma heɓano, a holliran carte ngal wonde ka jiɗɗo wadde retiré. Kolleɗa to jaata kadi pour mbawa ƴettude carte ma identité en même temps gara gota. Ɗum tagi noon affaire o ne yeehi normal taw. Eɗen jettiri ɗum Allah e nelaɗo mum. Ko ɗum woni ko jinnomi jabadema e nder namdal ma, so tawi mi faami. Caggal ɗum noon enen goto foof e darde mum, enen woni sababu meɗen ɗo, walla darde meɗen ko gonga ken Sénégal naaɓe. Kono ko ewnade ɓiɓɓe Sénégal naaɓe e kadi e daranade pour joƴƴinde président mo ganduɗa ko président mo yimɓe foof cuuɓi, walla kooli, walla mo gandi joom gandal, joom bawka, joom haqqille, joom deeƴre. Enen ko ɗum darni en ɗo, woni suɓade Amadou Ba. Kala ko neɗɗo yahata e mum yo haala ha leera, ko ɗum darni en ɗo enen pour suɓade Amadou Ba pour ardano en leydi Sénégal. Ko ɗum woni sababu ko darni en ɗo enen. Ɗum noon ko ɗum tan woni ko jinnoon ɓeydude ewnade bandiraɓe kadi, yoɓe gara ɓe mbaɗa koɓe poti wadde ko, bandiraɓe beele eɓe keɓa koɓe poti hebde ko. A jarama Thiam, merci beaucoup. Waɗi yakara ñaagui Allah tan komin arɓe wodde. Bon, min gimmima e dow jaam, min jettima e dow jaam. Bon, inchallah min ñaati kadi ko hodde e dow jaam. Yo barke Allah ena mum, addame ɗo ko woote. Alhamdulillah, neɗɗo kon koye mbiyanno ko tan woote, enen foof mbaɗen solidarité en, denden gonen fedde nde wootere. Ko ɗum woni ko yimɓe darata. Eyi, so ɗum ɓenni kadi mi salmini bandiraɓe foof, kala jiiɗo vidéo o ne waɗi ɗum intéressé, alhamdulillah rabbil alamina. Bon, mi salmini noon ha woni gonga. Ciao. En jeehi monde e waɗoyde devoir men citoyen sénégalais.
holko woni wadde devoir citoyen ko yaade wode wode nde neɗɗo fof ene farlina e mum neɗɗo fof ene jogi loi wode ene jogi droit kadi wode gati ko citoyen ko teddungal ma ko ɓamtare leydi ma pour wadde choisi laamotoɗo leydi ɗum ko obligatoire eyyi ko obligatoire eyyi gati sa waɗi ɗum ko hunde nde poɗɗa wadde mbaɗɗa ɗum noon ko yettude Allah no fewi eyyi carrier supposé fof waɗi mobilisation en jeehi en gooti e goote jaam e garte jaam enen fof tana fof ala eyyi ɗum noon ko weltare no fewi ko weltare no fewi ɗum noon Allah jarama on jarama eyyi toujours y'a des confusions toujours y'a des confusions toujours kala to ndenduɗen ene waɗi haare ene waɗi histoire kono machallah ɗo ko loi woni ɗo eyyi ɗo ko loi woni ɗo eyyi ɗum seɓori quoi seɓori eyyi yettude Allah no fewi wallahi weltama kadi en gooti tranquille hay goto ala difficulté ala hibat eyyi en jeehe jaam en garte jaam ɗum noon onon foof on jarama Allah jarama on jarama goto hen foof yo Allah yaɓɓu moƴƴere mum joni eɗen paari tan mbaɗoyde feeto 8 inchallah eyyi ma mbaɗi ɗum feeto inchallah 8 kadi suposi so Allah jaaɓi inchallah eyyi ko noon tigui Allah jarama on jarama en jii wono équipe Boudou TV élémentji ɓe mbaɗani hen tonto Mandela Joly bureau de vote numéro 1 ha numéro 12 en mbi bandiraɓe no daroyi ene goota haysino tawi ni histoire fuɗɗinoma wadde oɗo saaha joni aɓe ne daari aɓe goota hay histoire goota en nanani eɗen mbiye tan bandiraɓe ɓe nde ɓe daroto ɓe goota e dow jaam ɓe goota e dow jaam ɗum noon en kaddanɗo e bandiraɓe sehilaɓe tan ha yesso inchallah mbawen artuɗo mbawen hokkirde résultat ko ɓuuri labde ko ɗum noon e mbawen hokkude en ƴewan tan hokkude bandiraɓe sehilaɓe ɓe kara jiɗɗo jokkodirde meɗen oɗo numéro min dokkeɓe oɗo numéro 78 277 45 66 kala jiɗɗo jokkodirde men yo wattappe oɗo numéro nde mbawen jokkodirde e joomum en calmini foof en juurima en calmini honɗo gandanta ko o woni caméraman meɗen woni Abdourahmane Thiam en calmini kadi woni Amadou Bakary Thiam en calmini dendangal équipe Boudou TV en calmini foof en juurima ga to haalirde ga wonan noon ga ko musidɗo mon guiɗo mon Farmata Bindi Thiam eɗen mbiya bandiraɓe tan Ramadan Moubarak en calmini kamɓe foof